bandiraɓe assalamu aleykum assalamu aleyna wa ila ibadallahi salihina allahumma salli ala rasulillah rasul bil haqqi sallallahu taala alayhi wa sallam on calminama on juurama on ñagama duwa on ñagama yafuya sago Allah sago moɗon en jetti Allah baɗanɗo en gurdam baɗani en cellal ha mbawɗen joɗodade kala noon ko jiiɗon hen ko haaƴi wonkiji moɗon oɗon ñaague yaafuya nde wan noon neɗɗo wona no wini way kono way yiyani Umar Doro Kume a salminama bandiraɓe ɓe calminama ñagama yafuya mboɗo sikki bandiraɓe nani salminago dañi hen welema ko ardi foof mawɗo Aliou Demba somin mbinoma holto o Aliou Demba jeeya e guure e leyɗele holko jaboɗa bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamina Allah ɗo jibinaɗen woto ngu dasaɗo ko wande wiyete koye nder laaw ko ɗon mbaɗaɗen tette ha teɗɗen koyɗe meɗen ko daña ko ego fagga ko fof toon ummata kono hande ɗo mbiyanmi neɗɗo wasi jibinɗo ɗo hande sagoji ɗi fof ndendi ko funnangue Umar Doro Kume jooɗa hande noon ko Mauritanie fumo guiley diwan Gorgol wuro ngo noon timdi muɗum ɗo koɗo wiyete winde ɓokki waɗɗani ɗiki Seyba Gorgol noon mboɗo yetti Allah ene laaɗum noon hande saabi ko wayrodira ko fof wurde e mayde nde heeƴi hen kono Allah dawlima mayde nde goddi gurdam ɗam ha joɗoɗa samba guiɗaɗo Mamoudou Molo komin mbayrodiri ko fofo heeƴi Moussa Isaga Boubou Deya moƴƴo e Guddu Demba Diar ndulumaji ko ceɗɗo joɗani en ko leydi Faraji fof Allah rendidini en ɗo e sababu Samba Farba Jeew en mbimo Jeew wan noon so giccal yari kodde yo yetto Allah kono yo yetto lawƴoɓe kakeɓe Umar Doro Kume bandiraɓe paami tigui rigui holto neɗɗo o yi aduna e holɗo wuuri e o saaha hande kadi holɗo jooɗa ko ardi foof somin mbima holno Aliou Demba ardi e nalankagal holko mbiyata bandiraɓe alhamdulillahi Umar Doro fof dey ko maayo Aliou andi tan ko peel andi ko laana andi ko sakira andi ko dolingue Allah nayimi gelonga sukara sali sanka mahol beeri wujji fusa beccede guddugol ɓuuri maayo seeri koye ƴogoɓe tawmi toon ko Habi Samba Daali paate Ali Guelajo Essa on mbiyanmi to ko seldiɓe Jafara Ndiaye en Abbas Ndiaye en
ko ɗum jeyi sababu gurdam maɓɓe toon ko moluji e kolli e daaɗe welimi gartumi Allah waɗi hoddiroji muɗum minnene Allah nannimi hen sababuji mum Oumar Doro mboɗo sikki bandiraɓe paami présentation kono haade men woɗɗoyde e namdal gongal en tant que naalanke poɗɗo no poɗɗani hay sinno duuɓi jeehi haɓe keewi wiide naalankagal duuɓi ne mbawi yaade kono neɗɗo o naalankagal ngal naywata somin mbiɗum ya ummin dande seeɗa e ko famɗi foof hay sinno ko mintaji ɗiɗi tati ene wowno waade ni holko dokkata bandiraɓe o ko nili nili o ko nili nili ay nili o ngarenane nili ay nili o ngarenane nili sana nili Hamadi Masaidu Jaliba o Masaidu Jaliba bama ko Saidu Kumandar on ma faari mara camandi on dibinan cobdalam lab Oumar Doro Kume ko padalal wursireede yaali taɓoɗo to on hoɗon jiimi neeli nden ko padalal wursireede di Oumar Ba manedam Oumar Doro samba giɗaɗo sadam oron tijani yetu saro hornolde sare ñang samamdi mamami Musa cangan mo isaga bubudeya mojomo e gurudem majara gorko nduɗumaji haruna kodaneno bokara hawa bogara samba farba jeew oɗo cubalrede bonmao nde jiminiɗi oki kam 50 000 Hamadi Saydou Jaliba ɗiɗi jawdi tuwabir Hamadi Saydou Jaliba o kimi montorado holi jewanili ko rahmatullahi alel titi Seydi ñang ngarmi padalal Samba Silaymani jangal dam jarunomi ñanendi minili eɓe kore ceenal eɓe liri gubol nden ɓe joldigole lana eɓe gawƴayi mayo ɓe mberti gubol ɓe garti ɓe joofi ceene caletupejo nana galanili holi yaadi ɓe ammati idi waru jaw oto Abou Mamadou Yam jalal Samba Seydi goddiɗo Moussa Bilali ñande padalal ndemi koye dunde ndalumbi dunde baɗinano e ñamo ay sintan wuro Mamadel Sabboli geddo baggal geddo jinde jaari ay sara muderi jam
hawa ambañu hawa bandurella kondaja ya bogara mboɗo sikki bandiraɓe paami tigirigui dande nde nen ɗon ala ɗo yeehi hay nokku no wano ni ko ha joni ko noon wayi mawɗo Aliou so duttima caggal seeɗa en jii ari saaha génération o moɗon hewɓe ne goni nalankoɓe woni hen ƴetti mana ko musique moderne ɗi mbaɗi ko guitare uji ɓe mbawi janggi clavier ji ɓe janggi instrument ji goɗɗi mais onon an nde garɗa ceŋiɗa tan mana koye moolo holko addanma suɓade moolo te aɗa wawno suɓade guitare jangga ɗum mbawa ɗum kutorɗa ɗum holko wurtuma e moolo a jarama Oumar Doro nde wonno innama aade ko ɗowaɗo Allah aduna waɗi ko pecce ɗo Allah feccirima fo toon jarata min hay hunde wonani gurdama mi aduna ha ɓuranimi ndi maayo ko awa tan gandumi ko ɗum tawmi ko ɗum kadi welimi mi yiiɗa yaade ɗo wodani ɗum ɗone Allah fecci kam ɗum e nder ndiyam he Allah waɗi hen ñamde waɗi hen faggade yiɗɓe ɓe ɗoyi ɗum ha yetti ɗum koni Allah feccirimi oɗo banggue no wawno nawdemi banggue goɗɗo kono nawrimi tan ko ɗo nawimi ɗo kadi ne heeƴimi ina hawranimi mboɗo sikki yimɓe paami e on banggue neɗɗo kala meccal ngal ƴettuɗa waɗat nafoore ha walla kala meccal ngal ƴettuɗa waɗat ñalawmaji ɗi ganduɗa a weltoto ha yetto won nokku taba on ñalawma wonko dañƴa hen e nema waɗat sahaji waɗat ñalawmaji a haɓat hen ha nimsa ko ƴettirɗa ngal ɗo meccal sababude hebdema hen mana ko metti beele meccal ngal ɗo ngal ƴettuɗa nalankagal e moolo e takkade dande maayo eywa beele ma 100% keɓɗa hen walla ko mettere 100% walla ala parfois welaɗa ha wela ha mbiya bonore ala parfois metta ha ni mbaɗa découragé Oumar Doro kume alhamdulillahi rabbil alamin Allah min ngal ɗo meccal ko Allah fecci min ngal ko wona 100% kay ko 200% dañmi hen hay so won ko meeɗi mettudemi hen heewani haɗata ɗum heewde koko ponnoɗa rewde ha tottuma ko metti ko foof Allah rewnani hen e ɗum ndewrata e ko metti ko nana Oumar Doro jaha to Oumar Doro mbiyama rokkuma ko Allah rokkanima walla mbiya Oumar Doro ma tottuma ko ala Oumar Doro so totalima kaɓon son kaɓiya an tooñi o tawoyanima ko an tawoymo kadi ka ɗaccani ko sa wi aɗa foɗano ɗum to paɗa to sa haɓama hen ko an tooñi kono alhamdulillahi rabbil alamina Allah an a ɗaminaki ɗum ɗo dokkowo mo ona wela a forsani ɗum itti tottima ina wela aɗa wela luural watta ɗon